O inni gelooɗi ɗin ko seytaneeji maa ko nokkuuji seytaane, ɗi wondi e seytaane. Kono naa ɗum ɗon fuu, fii wondugol e takko seytaane, maa seytaane jillondirgol e on tigi. Kala si ɗum bonnataa salligi. Hikma on ɗo ko Allah tun anndi, kono non en jaɓi wonde mo ñaami teewu ngelooba, haray salligi makko on firtike si mo salligino. Jooni non ko jelu, ko huyre wootere, kaa ko kucce buy, kaa ko so ñaami haa o haari, ko maaki teewu ngelooba. Hay si ko huyre wootere on tigi ñaami. Ɓay tun ko teewu ngelooba, haray salligi makko on boni, si hari mo salligino. Wa billahi tawfiq. رجل ترك زوجته مع أمه وهو مغترب وأمه تؤذي زوجته، كيف يفعل بأمه؟ Oɗo ko gorko jombuɗo, yahi acci ɓeyngu mum, accidi ɓeyngu makko e yumma makko. Ko heewa fottugol noon goy. Ɗum ko problème molnaaɗo. Na oɗo tun jogii o problème, yo anndu ɗo, na kanko tun jogii o nden annde ɗon. Ko imma hara ko sonnaajo on woni ñannguɗo fidduɗo, ma hara ko yummiraawo on woni mettuɗo fii fidduɗo. Ɗo o wi'i himo qirriti kanko wonde sonnaajo makko no muññi moƴƴi, no yiɗi yo ɓe wondu no moƴƴiri. Kono fayda ella on ko e yumma makko woniri. Kono ko neene, ko honno o gerdata ɓe? Ko honno o yewtirta ɓe? So o wowlino gasa ɓe mono, ɓe inna, "Ahan, jooni ɓay ko ɓeyngu ma wonɗa e jingande e hoore an. Kanko bambanta. Anda ko ɓay mi bambima le, si wawɗa bambande ɓeyngu ma." Tawa no woodi worɓe goo kadi ko noon ɓe wayi du. Haray hay si ɓeyngu maɓɓe tooñi yumma maɓɓe, ko ɓeyngu maɓɓe ɓe daranto, ɓe bambana ɓeyngu maɓɓe. Jooni noon ko honno o watta? Ɗo ko no o watta, ko yo o yewtor yumma makko e hoore doyi, doyi, e hoore jeejugol, e hoore anndugol ko biro, anndugol haqqe e maɓɓe on no ɗuuɗi e hoore makko. Ko so yo eto o henngindira ɓe, ta ɓeyngu makko, ta o lorri yumma makko ɓeyngu makko, ta o lorri ɓeyngu makko kadi yumma makko. Si tawi ɓe wawata hejjugol fes, yo o ɗaɓɓan ɓeyngu makko ka ɓeyngu makko wona. O ɗaɓɓana biro makko ka ɓe wona. O danka omo be feere, be ko mari feere kon. Taban wona farilla goy yo sonnaajo on, yo danko mawɓe moodi makko forcé. Enen no aadama en on yaari non. Wano woni noon a forcé kadi yo aaden danko esiraaɓe muɗum. Gorko yo danko esiraaɓe muɗum forcé. La. Kono noon ko jikke, kono noon no moƴƴi, kono noon ko teddungal, kono noon ko aada moƴƴo. Kono wona farilla tawata si o waɗaali ɗum, Allah nanngoyay mo. Ko ɗum waɗi ko gorko on farlii ɗum dankagol yumma mum e ben mum. So o jeeji ɓeyngu makko, haa ɓeyngu makko jaɓi ɗum, alhamdulillahi. Kono si o jaɓaali noon, wonaa nde makko farilla de, o acci e hoore makko. Haray ko ɗum ɗon gorko on haani waɗde. En torki Allah yo Allahu fewnu yumma makko, waɗa ɓe moƴƴuɓe, moƴƴuɓe jikku. Wa billahi tawfiq. كتابة وصية من يأخذ ماله. كتابة وصية من يأخذ ماله المودع في البنك لو حدث له شيء. Ɓeeɗo ko lanndi wo wano Europe e ma nokkeeli goo, so on tigi yahi uddugol compte bancaire ka banque, ɓe lanndoto on tigi jooni non. Ɗii mbuuɗi ɗi wonɗa e wallinde ɗo, si tawoyi woni a maayi, maayoyi, mayde ƴettoyima tun fip, fewndo ka sikkata. Ndi jawdi ɗo non, ooli e ndi luttugol ɗo, haray ko hombo newnoyɗa yo ar ƴetta ndi jawdi? E nokkeeli bu ɓe inday ya windu yimɓe ɗiɗo. Ɓen ɓe winduɗa ɗon, si a maayi, ko ɓen ɗon ɓe contact, banque on contactata, ɓe inna ha o no jogino compte ga. E nder compte on ha sabaka arno toon. Ko onon o winduno, min andi haray ko imma ɓayre ɓe winda ɓe joni ko ɓiɗɗo ma, ka ko ɓeyngu ma, ka ko nene goto ma, ka ko honɗum ma. Haray lien on be on tigi winda. Ɗo ko yen andu windugol ɗum ɗon no moƴƴi, windugol ka banque, ka compte ton, awa, si woni goɗɗum waɗoyi lan, tawi na min ƴettata ɗi mbuuɗi, haray ko oɗo, ma ɗum oɗo, ko fande yo waɗi yimɓe ɗiɗo ma yimɓe tato. Ɓa ɓen kadi no waawi maayude. Haray ko ɓee ɗoo ƴettata mbuuɗi ɗin. Kono wiigol ko ɓee ɗoo ƴetta mbuuɗi ɗin, firaa wonde ko kamɓe ƴetta ɗi huutora. Ko amaana, ko wasiye. Haray si ɓen ɗon ko yalti mbuuɗi ɗin, ɗi naɓe ka ɓeynguure, ndaare non ko homɓe gasta ronde ɗi mbuuɗi no Lislaamu wiiri non. Kono no haani ka on tigi waɗa hara ko neɗɗo hoolaaɗo. Imma ka ɓeynguure ton, si mo mari ɓiɗɗo hoolaaɗo, waɗa ɓiɗɗo makko. Si ko sonnaajo makko on woni hoolaaɗo, waɗa sonnaajo makko on. Si ko neene gooto makko, waɗa neene gooto makko. Taw waɗu kadi gooto waɗa yimɓe ɗiɗo ko, sabu na gooto tun no waawi sortoyaade kañum tun ƴetta ɗi fanka bude, ma ɗuyta ɗi. Ara ko hiwroyi kon ko seeɗa ni. Almuhim, ɗum ɗo, wonaa yonti noon wi'u banque on awa oo ɗo so aroy kanko tun ƴettata ɗi, aray mi okkii mo ɗi. En wowlii naane wonde ronoowo wasiyantaake. Ko mo gasata ronde woni ko wasiyante. Haray ko noon on tigi warata no haani wargol ɗum ɗon ella alaa. On ɗon waɗaaɗo wonaa kanko jeyi ɗi, kono noon himo jogii haqqe yaltinoygol ɗi, on tuma hati ɗi adde ka ɓeynguure, ndaare ko ɓe gasata ronde, wano wirde noon, wa billahi tawfiq. O wiɗo at-tahwilu ma as-sarf bil wakala. Oɗo addi ɗo lande ɗiɗi, ɗo fof ko ɗe yowondiri ko fii transfertgol mbuuɗi. Ka transfertgol mbuuɗi, en yewti ɗum e ɗe balɗe. Si tawi ko mbuuɗi transfert ɗin, ko ɗin kadi jonnaɗon, ko ɗin sifa ɗin hendoto, ko dollar o itti Angola, ko dollar o yawani hendade ga Conakry, ma ko euro o ittiri Europe, ko euro, ko ɗum kadi o hendoto, ɗum ɗon ella alaa. Ɗo ko yo yoɓandi transport, haray no dagi fes. Ko woni ko metti fii kon, ko si tawi hara ko mbuuɗi goo jonnete, mbuuɗi goo hettora ga. Ɗo laawol sortorgol ngol, ɓay si woni ko mbuuɗi sertuɗi, woni jooni ko sensugol. Sensugol ngol ko be wona junngo e junngo. At-taqabudu. Ihin, ihin. Jooni noon si on tigi woni Angola, o jonni toon dollar. Hendotoɗo Conakry o nga o hendike franc guinéen. Woni sensugol wonaali junngo e junngo. Ɓay oya jonnu dollar on ton oya hendi haa gayni. Woni haa neeɓi si oya ga hendoyi coggu ɗin ɗon e franc guinéen. Jooni noon, laawi ɗiɗi no woodi ɗo yaltirɗi. Laawol aranol ngol, at-tawkilu bi at-tahwili wa sarf. Ko argol halfina transferowo on, innamo, halfina transferowo on, yo naɓu ɗi, yo sensani ɗi kadi o jonnani ɗi kaarijo. A halfini mo fow e mum. Yoɓa coggu transferugol ngol. Jooni kanko o woni wakiil, o woni lontiiɗo ma, o woni lontiiɗo ma fii sensogol mbuɗɗi. Jooni kanko woni e naɓude, kono kanko woni lontiiɗo ma. Kan kadi lontiiɗo no waawi lontinde. Kan kadi mo waawi waɗde gol tawkiil goɗɗo goo wonɗo ka bureau makko on. Jooni o mi halfinii ma. Ƴettu coggu 100 dollars, jonnanaa mi kaarijo, so addi o koddu ɗo. Ɗon, ɓay woni feere alaa, ɗon ko porte sortir goo. Porte sortir goɗɗo goo, ko kitabatul isal. Ko transfert o on, si tawi mo jogii bureau, o jogii kaydiiji, jogii kaydiiji en tête, o jogii cachet. Jooni, sa addi 100 dollars, o inna ma ko mi sensirante o 100 dollars ɗo, prix fewniɗo Conakry on ɗon ko 1 million 15 mille, masala. 1 million 15 mille, ko ɗum ɗi sensirte, ko ɗum mi sensirante ɗi. Awa, mi wakkilike. O jaɓa, o winda haa o gayna, o waɗa qayd. Awa, mi sensani kaarijo 100 dollars, haray mi sensiri ɗum 1 million 15 000 francs guinéen, min kaarijo. O waɗa cachet e signature muɗum, o jonna oya e reçu on, oya jonna mo 100 dollars on. Woɓɓe no wi ɗum ɗo hadha tagabudun hukmiyun yatanazzalu manzilata at-tagabudi al-fi'li. Woɓɓe wi ɗum ɗo ko woni jaɓodirgol ka ñawoore, wona jaɓodirgol jungo jungo, kono ka ñawoore kon ti jaɓodirgol joni woni garanti oɗo himo andi hande kadi o 100 dollars makko coggu muɗum perdali. Se mo jogi reçu, oɗo reçu ka o yeeyi o mo wawi présentude mo o hetta coggu on si tawi oya hendoyaki. Woɓɓe wi no wawi ɗum ɗo kadi no wawi yarde no, kono no waɗi iskal molnaɗo fi o transfert gol. Joni noon, jilɓa e goɗɗo goo no ari e nder ɗum. Oɗo o wi ko Angola woni mo transferude. Goɗɗo ara ɗon inna he transfert nan noon fi 100 dollars. Kono o jonnali mo ɗigoy, o addoyay ɗi. Konti joni o ñawli, ñawlan ɗon 100 dollars transfert namɗi Conakry, e jon koddo ko kaari hendo to waɗa ɗon koddu mi hendo koddo mi jonanamo. Oya waɗa koddo on ɗon jonanamo, o nodda o yaga, o inna yahan e 100 dollars ma yahan coggu 100 dollars nokku kaari. Joni no wona oya noon aroya noon fi addugol coggu on 100 dollars. Ko mbuuɗi woni toon ɗin konsa, ko ɗin o woni addude. Ko ñawli oya ko dollar. O adda noon konsa on. Joni konsa on, sensugol ngol, si tawi ko prix officiel on, ko laamu ngun waɗi kon, e prix marché ɓale on, no serti. Kanko noon ko, fayde ko marché ɓale on o woni, o sensirta. Ɓay sensoygol e juuɗe laamu ngun no laamu ngun no ko wallini kon, ɗum wela heɓude. Ka bankiji ɗum haray no metti fi. Kanko ko landi ɗon ko ɓurdugol ngol joni haray hakkunde mum différence no woni hakkunde mum, sinano haray o heɓata. Est-ce que no sella? Probléme on ɗo, woni ñamande jillondirde e sensugol. Wiide ɗum dagaki. Si tawi tun ko fewndo ko o wi ñawlan 100 dollars, ko o wi ko mi yoɓitoyte ko kawnza, non sellata. Few. Ko ñawlan 100 dollars transfert nami Conakry, mi yoɓete 100 dollars. En fotti 100 dollars, 100 dollars. Honde yoɓatami? Faɗɗi janngo. Faɗɗi janngo o ari, o inna, "He, wallahi mi heɓali kam e 500 dollars. Ko konsa mi jogii ɗo." A ƴettay ɗi, kono aadi maɓɓe ndin ko ɓe halduno kon ko 100 dollars fi 100 dollars. Kono ka yoɓugol o yaɗaɓɓi 100 dollars ronko heɓude few. Est-ce que no sella ɗon ka o ƴetta konsa prix fewni ɗo ngon marché noir, prix fewni ɗo ngon ɓay oya ko marché noir sotirno on 100 dollars mo addi Conakry, no sella ka o yoɓiramo ɗum, e konngol ɓurɓe ɗuurde ɓen karama ko ɓen, no sella. Ɓay tun na ɗum ɓe halduno law. Dalil muɗum, Abdullah ibn Umar radiyallahu ta'ala anhu, o yeeyano gelooɗi takko Baqiya, ka berɗe Baqiya, takko ɗon hari ko ɗon woni marché, mani woni daral ngal. O arayno o yeeya ngelooba man, o yeeyira mba dinar, ma o ñawlinira dinar. Ɓe halda jooni masalan ko dinar 10 ngelooba man. O inna awa, ɓe haldi dinar 10. Honde o yoɓoyta, minen ko faɗɗi janngo. Faɗɗi janngo o ya ara inna, "He, mi jogaaki dinar ɗo, ko dirham mi jogi." O anndi dirham e dinar hakkunde mum fayde no wayi wano dollar e euro, ma wiyen dollar e franc guinéen. Dinar gooto ko dirhamuji 10, wonde yaha 12. O inna, "Ha, mi jogaaki dinar ɗo de, ko dirham mi jogi." Ɓe na calculen fewno ɗo, dinar gooto ko jelu dirham. E na dinar gooto fewno ɗo ko dirhamuji 10. Awa, donc ko dinaruji 10 joganɗami, a waddu dirhamuji 100. O wi mi ñawlinira ɗum ɗa, mi ƴantoya ɗum, mi yoɓiroye ɗum ɗa. O wi miɗo ñawlinira dinar, mi yoɓoye dirham mi ƴetta. Miɗo ñawlinira dirham, mi yoɓoye dinar mi ƴetta. Kono o andi ko honto serti ko ka aadi law. E hino ɗo miɗo ñawlde ma ɗo dinar, ko dinar yoɓoyta nani, awa. Hewta yoɓugol ngol noon tawa o yarooki heɓde dinar fe, tawa fewndo dinar alaa, ko dirham woodi. Ɗo haray no dagi, kono gila law miɗo ñawlde ma ɗo dinar, fiya yoɓan dirham, ma miɗo ñawlde dirham, fiya yoɓan dinar, haray ɗum ɗon gasata, sellata. Torki Allah hawde nge sawaba. E landa sakkitingal ngal ɗo, athawbu almuraqqamu walladhi alayhi sura, as-salatu bihi imaman kana aw ma'muman. O ko coñcol, desinangol, ma ngol photo woni e muɗum, ma ngol bindi woni e mum. No woodi coñci buy, tentini dolokaji sukaɓe ɓen hande. No fanɗi doloka mo wiyata hara windaki hay hunde. O si ko Real Madrid, e si ko Barca, e si ko winda New York, ma Paris, ma ɗum ɗo e ɗum ɗo, haray ko heewi kon, haray bindi no toon, ma bindi ɓe labina, ɓe holla waggol manière e bindi ɗin, ma hara ko photoji, imma ko photo kulloy, ɗum ɓuri ɗuɗude, ma ko photoji yimɓe. Haray juuldugol e ɗum ɗo, mo juuliri ɗum hara julde no selli, amma ka bindi, i ɗon no selli ka on tigi juulida e coñcol windangol. Ko ɓuri moƴƴude, hara na coñcol windangol on tigi juuliri. Kono so tawi bindi ɗin, o hilnaaki ndaarugol bindi ɗin, hara julde makko no selli. Kono on to jilɓa e on woni, si tawi bindi ɗin ko balaaji makko ga woni ɓaawo. Juulooɓe goo, ɓe ugginata ko ɓe ndaara ka ɓe sujjata ɗon. Ɓe ndaara ni yeeso, ni. Hara ɓe jannga ɗon bindi ɗin. A son won si ni yimɓe ɓen, si on tigi haqqille mum ɗen hucci e julde nden, baraji ɗin ɗuytoto. An waɗɗo sabu haa oɗa baraji mum ɗin ɗuyti, an kadi ɗi ma ɗin ɗuytoto. Kono bonnata. Dalil muɗum, Nelaɗo men sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, Abu Jaham nelduno mo dolokke ɓe Anjabaniya. Ay dolokke pikkaɗo tawi no laba, no waɗi khututu, no waɗi ciifi e ɗuma, no laba, o habbiri, o woni e ndaarugol ɗum ko laba kon. Ɓaawo o salmini, o ɓorti dolokke on, o ñobbi, o inni natte oɗo ka Abu Jahmi yo addanan dolokke makko oya. Mo ala pirtu partu on. Kono julde nden non o fillitanoki nde, holli wonde julde nden hinde selli. Kono noon ɓayi o sansi, ko ɓayi o andi ɗum ɗon, ko ɗum ɗon jaasi. Amma ka photoji, coñcol ngol photo woni e muɗum, no woodi karmakoɓe goo, on Cheikh Albani en e waɓe no o wayi, ƴettoɓe zahiri on, ɓe wi sellata, sonto julde e coñcol, tawa photo no e maggol, photo ko mari wonki, hara julde nden ko bonde. Ko waɗi egitina e marugol photo ko mari wonki no harmi. Kamɓe ɓe ƴettiri noon fes. Ɓurɓe ɗuɗde ɓen e karamakoɓe ɓe wi julde nden haray hinde sella, hinde selli, ko woni haray baraji mayre no ɗuyti. Nde wonno Nabi sallallahu alaihi wasallam ka qiram Aisha radiyallahu ta'ala anha, Aisha wanno ridoji. Tawi ridoji ɗin photoji no e mum. Photo ko mari wonki. Ridoji ɗin noon ko ka baafal ɗi waɗa. Baafal ngal noon ko telen ɗon qibla an wontiri. No tindina ko ɗon qibla an wontirno, hadis goɗɗo goo, Aisha arno tawi Nabi sallallahu alaihi wasallam no juulde nder ton, imo faliti nder ton, o ari o konki, Nelaaɗo yahi yeeso, ari faltani mo baafal ngal, yiltori ɓaawo. Ka riwaya Ibn Hibban, o inni dambugal ngal ko telen ka qibla wontirno. Nelaaɗo juuli, kono tawi himo nda ɗi photoji, tawi ɗi no sowonsinde mo tigi on. Laaɗo maaki, ɓaawo gayni, o wi, "He, waylitu ɗi ɗo, naɓirɗi nokku goo. Hawwili anna qiramaki, fa inna qad shaghalatni fi salah." Aw kama qala sallallahu alaihi wasallam. O wi, "Ɗum ɗo ɗaɓɓu ka nawra ɗum. Ɗum mi hilnike ɗum e julde nden, sohlinan e julde nden." Aisha o wi, o taƴi ɗum, o waɗi hakkunde, o waɗi kumisasiji. Andi, so ndi sendiri hakkunde hoore nden e ɓandu ɗum, haray dagike hande kadi. Si ko hoore nden tun woni feere. Na ella. Ɓannun tun woni feere, jullere nden ni, daande ɗon heɓi ley, wona ella. Kono si tokkondiri, haray ella naati. En torki Allah no hawri e sawaba. Ɗum ɗo woni on tigi ko almami, woni ko ɓaawo ɓaawoje fof ko ñaawore wootere. En torki Allah, Allah hawri e sawaba. Jazakumullahu khairan. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyil amin. Jazakumullahu. Barka, on jarama, on weltanama, jama on no du'ani on ga fota, weltani on kadi, jarni on, torani on Allah, newende molanande e kisal e duumagol e hontelan cellal. Barakallah. Gon haray ko hikki ɗon ɗe onon musidɓe julɓe ka lawol kisal ɗo, ɗe on weltanama noon kadi onon natuɓe ga, eɓe heɓali feere, haray inchallah en saayiji aroji ɗin, haray yontere hande kadi, eɗen mari question réponse mo docteur waɗanta en ka radio o page.